bismillah ando fotonya oɗo yitreme ceerno mar guisa jajata joni holko masirɗa ɓiɗɗo goto kalko wawi wonde wonko jimmi hollude bandiraɓe ɗo seetan pour développement développement wittinga en bon ko arde tan hollude bandiraɓe aduna o liggorte hen ko hakkille wallahi ne woodi ɗeɗo leɗɗe yettini ɗo ko muñal wallahi gawa guilne famde reena ha mawni on di ko ɗum ɗo woni ko ittata heege wallahi ko ɗum ittata heege wallahi gonga gaynaka liggeewi wallahi teddina ko liggoɗɗa ko ganda ko liggeewi tan woodi wallahi te liggey kadi hersinaki ha liggeewi hersinaki wallahi bon ndaare ɗe leɗɗe ɗo jibiniri koko ndena wallahi jawdi waɗaka hen yo bonnu wallahi vraiment haydara bonnani ɗumen vraiment jibina ha heewa an jeyɗo leɗɗo o daña hen liggina yimɓe ha keewa kamɓe fof ɓe daña hen wallahi ne woodi donc noon so nani leyɗeɗe ɗe ɓamti tan ko ɗo ɗi ɓuridiri wallahi so tawi on daari ɗeɗo leɗɗe daareni wayno leydi andal mbaɗon guesa hayde wallahi ne woodi so nani guesa biyeteɗo gonɗo Espagne ɗe walla gonɗo ɗum ɗo ɗe ko ɗum ɗo woni guesa wallahi ne woodi wallahi ayi min jii ɓiɓɓe leɗɗe wallahi donc noon min jiiɗi ko Afrique wallahi tinnuɗe ligguɗen vraiment ken daɗaɓi ko politique sur politique neɗɗo fof yiiɗi wurde politique vraiment jaɓani gollude wallahi woodi wallahi ñamdol ɗo wallahi sen jii ɗum ɗo ko muñal moƴƴinde men muñal noon ko mbaɗa ɗum miijiɗa dañde hen yimɓe liggo daña hen vraiment sa ala leydi goɗɗo jogui leydi dokkama leydi ma ɓoɗomo jogui moyen o liggo daña eɗen jogui ndiyam ɓe jogui foof eyyi ndiyam ne woodi foof ne woodi ndaar leɗɗe ɗe wallahi ne woodi wallahi ɗum sini ay ɗum jibni dow ha less wallahi on jii ɗum weeli ha maayi ɗum weeli wallahi vraiment weeli ha maayi wallahi ndaar ɗeɗo gasoji wallahi ɗum ɗo wiite no wiiteno kadi natrina wiite wona pomme noon yimɓe ɓeɗnonde pomme wona pomme non eyyi on jii ɗeɗo guese wallahi tinnuɗe bandiraɓe Afrique wallahi jommuɗe e jonde vraiment mar jonde vraiment ken daɗaɓe no fewi par ce que sen mbi ko leydam mbiɗa jogui leydi ndi a remata ndi hokkata goɗɗo hutoro goɗɗo remande ɗum ittani bon en jii vraiment c'est bien quoi ɗum ɗo no yooɗi ɗum ɗo ittata heege wallahi woodi wallahi toon ganduɗa hoorema développement ndaare ha ga ala guesa mbaɗo anda fota haji Allah ta juuti ha mayi ɗo kay wallahi ɗo ko Espagne wallahi ne woodi wallahi kala mo nan ɗon liggo e guesa ko ɗeɗo ɓiɓɓe leɗɗe so ɗe ɓendi jomum gara cuufa wallahi wona noon guisamabo no woodi wallahi ɗo cuufa waɗe kakaji woni e yeeyede kalis ɗewɗo ngalu kewɗo wayno leydi a gonda kasum te wallahi ne woodi ala to haadi teɗen jogui milliardaire uji nene mbaɗa banque suisse e mofta nene mofta jomum so maayi banque suisse kañum ƴettata bonno men ñamata leydi ñamata wallahi aduna yimɓe afrique ji mbiyetan kañum goro koye politique wallahi enen fof yen ñaame politique te en nanata haydara e politique yaltata no yaltata liggoroɓe politique ɓe ƴetta halisaji nano e banque ji ne moftan tanira muɗum wona sukaɓe kadi woɓen kutoro enen ɗe gonto eɗen mbaɗodira koye men eɗen mbaɗodira koye meɗen sa vraiment eɗen poti umar jonde mbaren mofti kalisa eɗen poti umar jonde vraiment pour umar jonde wallahi jarama Sidi Ndiaye nene ma en kollu makkari ñala ɓoynen jokkata en dam kadi neɗɗo ni tan kadi wani bandu men wallahi ar jokki en guese mako bisimilla eyyi ko ni tan yiɗi wiide bandiraɓe kalɗo ɓiɗɗo gorko wawi wonde foti darade e salo ɓuurede aduna o ala ko hersinde ligguey hersinaki ani hersinde tan walla hande ko ɓuurede sa darima tan darde yinde wonde ɗum nat so min gummi toon wuɗɗi min mbawno ɗum liggota guese min gacci toon guese wona gotum dawa ñalawma keeɓa ɗo 30 000 francs ujunnaje jeegom jeeɗiɗi CFA ha ɗum heure jeenayyi donc noon vraiment ko darde waɗi ɗumen quoi joni hol peeje ɗe mbattina ha Afrique immo e caahan jogoɗa leydi état rouge ndiyam ne woodi leydi men ne feewi ko gasi ha kiɓiliɗi moƴƴiri voilà ani ndiyam sattiriɓe enen machallah en jogui maayo en jogui fof en jogui leydi ene foti ha maayi fof fewna ha feewi ko en tan tali darade yiɗi wonde darade yiɗi wonde on jiiɗum ɗo ko muñal totti ɗum lekki fuɗɗo rene jawdi bonnata haydara bonnata eyyi jawdi fof koko mofta eyyi voilà on jii
ɗum ɗo ngesa wonɗo ko Allah tan andi haali ndaren gobba nena wallahi ko ni tan ha ladde mabɓe fof ha hawri ko dani ko ɗo piir yimɓe wona haydara ko risas woni ɗo eyyi eɗen ɗo gaari oto meɗen ko ɗum tan garɗen hollude e bandiraɓeɓe joni noon eɗen jaaha eyyi guesa mabɓe jagguɗo seeɗa eyyi jajata eyyi ko noon de donc huɓɓoto ɗumen namdi kam bandiraɓe andi mawukuji eyyi kadi caggal maɓe daaro kadi yidde darade yidde wadde hunde sabu aduna woni aduna quoi aduna il faut dare quoi il faut jomum daro yidde wonde wallahi joni en jeeyi en jeeyi no garno ko hollude bandiraɓe pour développement on jiiɗi ɗo guese ngala to haaji jaafude min noon ko risas jeeya koye développement jeeya seɗen jiiɗi dañde en jaɓat muñje cuusen sa dawi mbaɗa e ladde heure uji jeetati heure uji jeenayyi nangue foof daroɗa e nangue pellita jogoɗa jambiragal gonɗa koye ƴewde ko dañɗa vraiment salaire ɓuurede quoi calɗa ɓuurede nde woni neɗɗagal quoi ɗum woni neɗɗagal quoi eyyi ko ɗum woni neɗɗagal ko darade ladde nde fof ne hecciɗi wallahi haydara ala o jiina ɗo ko dara kala ko dari ɗo koko darna wallahi wallahi te darna moƴƴina ha moƴƴi e nder on tumo ene huutere wallahi voilà on jinde ɗo ladde no wayi heccidde ɗum ɗo tan ko jaam tinnuɗen e koye meɗen tinɗen ligguɗen kala joguiɗo leydi mo ala jawdi yo ƴeew joguiɗo kalis ɓe liggude mbaɗa collaboration ɓe mbaɗa guese dar film ɗo ɗum ɗo ɗum wiyete ko peera quoi wiyete ko peera daari ɗum ɗo no jibiniri bandiraɓe on jiiɗe leɗɗe no jibiniri on jii ɗum woni peera ɗum woni peera quoi ɗum ɗo woni peera o wiyete ko peera documentaire il faut africain ɗi peera africain mbiya poire quoi bandiraɓe musidɓe tedduɓe daara ɗeɗo neɗɗo no jibiniri wallahi on jii koko rondi tan ha hewni wallahi on jii ɗum sa wala mbaɗa dawi pompa ha laaɓa en welama wallahi hay goto heeɗani ɗo ala heegue quoi ɗo ala heegue wallahi koko fewna ha few on jii ɗum ɗo gotel tan jara ko temedere CFA walla capanɗe jeetati temedere walla eyyi ƴewnani leɗɗe nen dondi tan ha hiiwa ɗiɗo lekki goti ko rondi ko ay goɗanɗa to weji ne weeli ha ma suukar tan weeli onon fof min vidéo kala jogɗo ƴebde vidéo eyyi ñaam hen quoi o jinde ladde no wayi wadde fon hecciɗi fof ne hecciɗi machallah afrique tinde koye moɗon mbasa warodirde on gasi hawlaɓe e kuure e perlaji en mbarodiri mbiɗa hen de enen fof koye gotum en mbarodiri ha e tampi on jii ɗum ɗo joni a heydata joni dappoɗa ñama to yalti ɗo eyyi ndar oɗo baɗiɗo moto ko patron o woni ɗo o ko patron kañum gese ɓeeɗo seeɗa oɗo camion nawat leɗɗe ɗiɗo camion ngaji gara ƴetta ɓiɓɓe ɓe nawa camion ngaji ñallat ko rusde on jii ay kamɓe il faut kamɓe jiiɗe gese quoi ay voilà ɗum ɗo woni développement ɗum ɗo woni ko nafat yimɓe no wayi eyyi gese eyyi machallah aɗa kam vraiment ni tan foti waɗi quoi yimɓe e kamɓe woni peut-être garade yidde wonde yidde fiɗɗi quoi ɗum sa darima tan a waɗi annima moƴƴo findema e Allah rek waɗa no waɗi quoi ndar hay ɗum ɗo joni ñama ɗumen ala ko bonnaɗo haydara quoi wallahi ala ko bonnaɗo haydara fof kalis fof jawdi wonde fof kalis woni ɗo quoi jawdi wonde sen mbaɗi dani hen tan wallahi afrique hande afrique yahat ko enen mo woni kini tagi noon voilà kini ɗum jiɗɗon ko weeɓani quoi wallahi weeɓani hande ko yimɓe heɓe kesɗa mbiyen ndi guese hirtinayi quoi hande hettinan ko wujjude hettinay wujjude wasa sala darade quoi voilà donc tan jomum dari ɓurede donc soko hettinayit quoi o wiyete ko Oumar Guissé gorko mo mo jowol sare seɓɓe gorko mo jowol sare seɓɓe kanko e Hamme Ndiaye gorko mo Hawre Mango wuuro Bayla Perejo walla wuuro Sam Fawol bacci Boubou Gandal Ndiaye Hawre kamɓe kaala ɗo min gara voilà woto tedduɗa ɓurti ceerno hono wayi yoto kalɗa hen koye min kaali fo koye développement de
ah eyi ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe eyi min gari ha ɗo tan bo on jii ɗum ɗo kalis kewɗo woni ɗo henna ayi min ƴakka ɗum ɗo joni machallah to tolɗa faɗa e to ñama ɗo ko Espagne voilà so nani ndema tan ko ɗum ɗo ɓiɓɓe leɗɗe so nawam Afrique o kalis kewɗo jarata guelɗo goto jara temedere walla capanɗe jeetati pom jara capanɗe joyyi capanɗe jeegom goɗɗum jara goɗɗum e goɗɗum pourquoi en liggotako dañen ɗum ñamminen koye meɗen haaɗe leyɗele men voilà mbasa ittude jawɗele men e gadda gaɗen como taw ganduɗa eɗen poti ɗum wadde en jogui leyɗele hay goto ligga hen majje jaafoɗon noon allahuma salli ala seydina mouhammadou kala joguiɗo leydi yo wallodire joguiɗo jawdi ɓe liggo ko ɗum tan jinnomi wiide on jii camion ngaji ɓiɓɓe leɗɗe gaddoyta e camion ngaji woni frigoji tan ganduɗa taw ɓiɓɓe leɗɗe ne ɓuuɓa ɗe bonata eyi allahuma salli ala seydina mouhammadou juuti noon ma jaafoɗon no fewi ko yidde tan no hollude vraiment ko ndema tan woni foof on jii